Taade woni haalde ko moƴƴi e neɗɗo, wona yettude ɗum, wadde mi haala, woto haame warde mi. Kadi ni, yande hawre tellaade moƴƴori, nde tawno on mo kaalanmi yiɗa yetteede. So tew fof nanduno e heeñere, jambere tampinta sagata ƴeeraade. Abdullahi Wolle Golle Njaay, naam, mi ɓeydi e innde ma golle, kono wona min ɓeydi. En réalité, ko nden innde foti ɓeydeede e alkule yettoode ma. Holi mo yiyaani ma nanaani golle ndi ngaari ɓuƴiri hakkunde nayi, Madina Gunaas haa Wuro Soogi, rewi toon to Fummi Haara, ɗo lappol Fondation Wolle Njaay rewno fof accii maande. Won heen ko keɓal ndiyam wonno caɗeele mumen. Heddiiɓe ɓe ko juma e jama ɗo njuuli wonno nganuma mumen. Fuuta yii golle ma, yooɗi, kono kadi ɓuri yuɓɓude nde cuɓiɗa funeere kumpital, mbaɗɗa ɗum mawɗo lappol, anndu koy ko nelnoɗa e ko neldunoɗa kala yettiima. Jooni kay heddi ko ñaagunde am faade e hooreejo leydi ndi Macky Sall, so tawi ko goonga, gollaniiɗo leydi muɗum fof ina foti haɓɓaneede Ordre National du Mérite. Hooreejo, anndu koy yonti nde kaw Abdoulaye Wolle Ndiaye heɓata kan cakka teddungal e juuɗe ma hade ko juɗa ɓenndude. Président de la République, Madina Gounass ina heɗima, Sénégal ina larma, sabu ruttude Golle Ndiaye teddungal ko ruttude leydi ndi fof teddungal. Aha koy, yiɗande hoore mum noon wona añande bandum, baɗowo ko moƴƴi, mo faltaaki, mo yiilaaki heen innde walla woyyo, mi ñaagimaama, so aɗa miijo fotɓe haɓɓaneede cakkaaji teddungal, woto yejjid heen innde Abdoulaye Wolle Ndiaye.